يسألونك تبنام دما عن الخمر الحال سنغرا والميسر وري تبنام دما سنغرا وري والنياوري woni sababu o yaqul wi julbe namdi be fihima wennade sangara yara wennade wuri wada ene hen ismun bakkar kabirun mawdo koy bakkar mawdo ene hen koy woni sababu namdade be de non ko anna abdurrahman ibn auf o do gorko anna abdurrahman ibn auf o gorko sana da'aman o medino gollude nyamde wadi invitation li ba'di ashabihi yogay sahaba be nelan Allah be ngari galle makko o wadi dammiri o mo nyamina be tew ko patron fa akalu be nyami wa sharabu be jeri sangal be mandili kambe sahaba be ho on sa sangara harmani fa hadarat salatul maghrib futuro yoni fa ammahum wahidun minhum gota e mabbe ardibe be bi ko sayyidina ali wonno julni be fa qara'a wa jangi qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'buduna ay wal a'budu ta'budu tan mo jiba dum tan lawuji di garata gadde ko mandil hasim warande gas Allah jippini ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara oto juulete tawdon mandil on saha sangara harmi tan ko saha waktu so waktu benni sangara harmani famide on saha summa caggal dum kadi utiyan bun malik onne kadi wadi invitation e sahababe ene hen Sa'd ibn Abi Waqqas gorko be odon wonde be nyare hen fa akalu wa sharabul khamra be nyami be jari sangara habe mandili faftakharu be ngone wasondirde watanashadu si'ra be en jimanen jannabe be en jimanen jannabe fa ansada Sa'dun qasidatun yamtahu biha qaumahu wa yahjul ansara odo Sa'd ibn Abi Waqqas o yimre wodere o mo manta koreji makko o mo yanna Madina nabe fa sajja rajulun minhum ra'sahu gota e Madina nabe heli hore makko e hare taw kambe mandilbe farafa azalika li rasulillah sallallahu pelente o nawata ne laada Allah ne la sayyidina Umar non ardi hen sayyidina Umar wi allahumma jama bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan ya feññinen min e sangara peñgol cellinowol min cella fa anzalallahu ayatal maida Allah wi ايوا يا ايها الذين امنوا انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون ايتي فهل انتم منتهون لو يتي دون وبي انتهينا يا رب سيدنا عمر من غبي جامم فكان يوم نزولها عيدا عظيما يا من يلام اودو اي جيبي ñede hen ko masalan ko feeto mango sanani sangara non ko ndiyam birno jam duwete sangara hay sinno wana inab ko ndiyam tan sangara ko sobe hay so ko tobbil gorko ene comcuma alay sagom lota jida e yamba hay sa jetti la khasuji ujunere wade posma so waktu ni a juuli yetake julde boni de wonna wana sobe ko sangara woni sobe wana yamba wana dorok dum wana sobe ala hayso majjani wana sobe kam woni sobe ko sangara hayso ko tobbiri ene wutte ma boni sa yari cetta e sangara ala fiye bal balagha ba'd al malikiyya hay yogay almube malik bi fil haddi hayso awjabahu ala man wada'a ibratan fihi wa massaha wa bala'a riqa wa almube almami malik bi wande so tawi a ƴetti mesalal a yuwe butel sangara a waɗe ɗemgal ma a modi so sari nangima fiyete halan kam ne mandilɗa ala kullin kam ndiyam ine beje kam ko soɓe tan harmi ko heewi hen e ko famɗi hen a mandili a mandina fof ne harmi sa yari e ijma o afiyete
ko amma noon joggitiiɗo ko wona sangara min sa'iril ma'iyati e geɗe ɗe ngannduɗaa ko leppuɗe kono wona sangara ene wela noon endal a'immati salasa ɓen mbi kadi ene fiye wa ba'dul hanafiya yoga almuɓe abu hanifata mbi jomum fiye wa qala ba'duhum wona almuɓe abu hanifata mbi la yahrumu minhu illa alqadra almuskira kala ko wona sangara hay sene mandilina harmata kala ko wona inab hay sene mandilina harmata so wona jara hen fodde kene mandilina wa ammal jamid so tawi ko hunde rendude ko wayno dorog en walla yamba en alladhi yaghibu al-aqla ko ganda ene wirna haqqille kala hasisati ko wayno yamba wal afyun walla ko wayno dorog banje en fof ko dorog da turatu ko dorot fa dahirun ene laabi kam bimina laabi ene laabi harmani yahrumu noon ne harma noon ta'adil qadra al mughibi lil aqli fodde ko ene wirna haqqille ma simma ɗum e yamba ene harmi fodde ko ene wirna haqqille ma e yerde ɗum e dorok ene harmi o fihi l adab hidde ala kono needini heen sa jaggama aɗa foti neheede sa simmima yamba ha ngama tan aɗa foti neheede tama ɗum ɗum woni noon yamba e anani mbimi mandilo bakkanne heen wuri bakkanne ismum kabir ene heen kadi manafi'u linnas nafooje yimɓe sa yeri sangara weltima aɗa haala wolof ene weeli de jahaɗa duymi ene weeli de noonne kadi masalan anani de sa waɗi wuri a dakki a heewi kalis ene weeli de nden ɗon yaranno haade harmude kono wo ismuhuma bakkar sangara e dorog bakkar sangara mbiyannomi wuri bakkar mumen akbaru ɓuri mawnude min nafihima e nafooje majji sangara ko nafata ko bakkar mum ɓuri ɗum mawnude wa yasalunaka eɓe namdoma maza yunfiquna keɓe nafqata ko no foti ɓul wi al afwa nafqe ko heddi ga haajuji mum so tawi aɗa foti wadde dépasse a ala haydara so wona temedere dépasse temedere nde ala ko cakkorɗa nafɓu tawa ha temedere nde gasa so temedere ha nafqi dépasse ma gasi on ñaami an e ɓesguma so wonko heddi sakko ɗum de nafqata wona ko poɗɗa wadde dépasse ke mbiya kadi aɗa sakko isa sakkima anañi maya aga ka ngaɗa a joƴani nafqete koko ɓurti koyma ɓullil afwa koko ɓurti ko hetti ko ɗum nafqata kazalika ni no Allah feññinari en ko haala ko nin yubayyinu llahu lakum Allah ene feññinana on al ayati dalillaji gotin paago hattan mum la'allakum bele jo onon tatafakkaruna oɗon micco fi dunya e alhaali aduna wal akhirah ƴewon hen ko ɓuuri fewde fof mbaɗon